dugo mo ko hore mo ko yoni no yoni de no yoni mi dani angale hala ka yoni ha nanga taw mu jema na da jakk ça wala mo ko nga jatti kam ko ni woni o dewi o bukki kam okay yo dai hala ka gasi wondu ko min mi hersu sa hoddibe be adane ko digal ko hakke won ko ganduda yodani an déjà tan galle nana wayno bima mi sabar pusto ko gulali jammay nyaloma cierde ndure pode joni dum don yonani galle o yonani hakkati koy beddaji jaxado non kabe c'est bon dum il faut que régler il faut que régler il faut que régler dum do la wo gas ya ka caga keso wona na ma tawam do ka caga keso e wa ara ka yoni wala yonani Pawo de ko kiliyanam a fami pawo ndekete wonal ko galle mumen wi ko wori so are yam non wi wonnam kaciraji yo sa rasis bi xawma kan lay deñ ma ngi lay la xolam nga may la mi ne ko munum ko dum kalam boy da ngay waru quoi ko munum ko lool lay wax pa bi day tok kërëb comprendre légui mune dafa wor koor gi quoi wa kay comprendre non légui mu ñew ci man damay jaay ndekki yow yaay ku ne tout yow yaay xam ku ne wa man damay jaay ndekki man damay lijeenti xaalis yaa comprendre damay fayit hala kaw e hore mum woni komi bini kaw Allah hande ñaawat Allah ñaawat holko waddi mon abila wele problème ko woni problème o sona ko bonno neti ala neti hay seede min hande wonno hande mi dawrani bandam dum wona weldu no fewi ko gonnuno do e berne ƴeefoore a dawrani hol dum korka ala kadi fof ko ƴeefni ho bernam nde so wona nafki makko ki nano fin suba ko wirti kam ko o dor min fof jimmi tourde joni noon jaami hedde jompiri goto jaw jompiri ko wi kam aade noon an berne ma de ko ƴeewde ka jiɗɗo tourde woto feere ƴeewa ko ñamɗa seeɗa léegi paa bi man maa koy jaay léegi kooku galle mabɓe he o jeeya o waɗa makko teppel haw ari place am o wi paawo noon o hocci téléphone makko moy bi ni filmude mo a faami o ari noon fambe filme paabe quoi loolu lañ jotee ɓe kaɓi noon yi no mbaymi man maa ngi ne sama ndigg ginnaaw gi dañ ma gàttal wa a yi kam paɗam no mbaymi furdude sagam ɓe tajjum ɓe ngaañi kam da ngay waaru quoi ku ne yaa koy xam moo taxit instant bi xaw nañ ma jay rey sama ndigg ginnaaw gaa ngi nii faroo sax instant yi taxul mu sedd min de yo haajam bone du fo ko an namdi kam sa namdahi mi haalentam d'ailleurs sax min mi ala haaju borom yam déggante après ko ɗon si kanam yaa xam ku ne façon ku ne allo joni noon jaami coodmiɗa hunde gomme ñamde o ari o wimo filmani o jogui on droit han kaw so haala ñawi yo nande cellu o fenat wona gonga hay tekke maɗo kay neɗɗo kay mamon ko mon kulɗa walla wooda bo yaafa goggo yaafa mbaɗi hedsma yaafa kono ko waɗat kam ko wona lawol wona konko o wiyata komo hoora kaw wona wiyata komo hoora ndekete o hoorata jeeyo kaccari o ari ɗo hennene hanki wi omo wi yo nangan ɗum kaccari ñande fof wiyata yo nangan ɗum kaccari hen sahaji noon o arata kaccari muɗum bona ɗon so woɗɗe ngari keɓata te so heddananimo so ari wona duhde on ari ɗo nakkal mom hande omo yalta ndewme makko teppel haw yetti gandumi sami haali on jaɓata pilmu moon o yomo itta mbimom yo woppu portable am yo jaay yo woppu portable am yew wona mbimi ko yo mumtu ɗum wona ko ɗum woni addi bone o wona mbimi ko ya mumtu ɗum e tawɗo ɗo hollaɓe ɗo en han kam ganduɗo sami haali mbiyatamo ko wona gonga wona addi kam ma ka peeño an ka wiyejje mais aɗa andi Allah addirande jamma so wona dey kaw sara fam sa wi ko sa haalni kam min mi fewnanma ɗo kassari ko andi non keɗo village
so taw aɗa andi a wawa horde hay goto forçanima o meeɗa horde ko lewru korka dari ko kaw o meeɗa horde ñen fof toon haccitto joni sa andi a wawa horde ɗeɗo tan ɗum ɓuuri ko cuurata ko aɗa ñaamoya boowal aɗa ñaamoya ladde taw elle ka kadi aɗo ñamde e galle o a haɗaka ñamde e galle o ɗo galle ko galle ma andi lollude momo tan tampinde mon ko ɗum gañi hande kam no sa andi a hoorata jab tan voilà quoi jeynaɓe nan ɗo ko hande tan dewo kom hoorani non jeew heɗo a yani jaɓimi yani non jeddo neɗɗo so yani a jaɓat a yani mi jaɓi ko hande par ce que ala ko ɓuuri laaɓde ɗum ɗo ala ko ɓuuri laaɓde ɗum ɗo donc noon haala ka joni gasi an mi sohlani haala joni et puis haala ka gasi an sa ummima supprime oɗo vidéo taɗa ko ɗum addi haare o supprime vidéo yomutade ɗum ummade moom yoyi mumtu non ɗum fof mo mumtu vidéo gasi fiɗa ɗe juuɗe looto mayde ebo gasi ko mbaɗɗa ko huno taggowo gasi wona gasani haala ka gasi quand même neɗɗo de ma wot ko huli walla wooda ko hersi min koko andan kersumi sami hersano police min paadi police mi sohoma hami hela caabi ɗi police fof gasi goggo min kaw ko goggam tan kersumi sami hersano goggam an ko dig ni nawan mani ebo haala ka gasi reweyam jahannama ndekete yo so mbaɗa yaha ko ɗo ɓitten mami naf kam lammo enen deggudi lammo ke même radingam an ko an aɗano nani jaw ala ko kalɗa ko annene vraiment kaw vraiment hande kam vraiment mi anda hol gonnoɗo ceerno ma kono hande kam a yani kam min de komi nani nde yahoɓe jahannama ɓe goni ɗiɗo kono kawma yani no komi jaldo ha jaw nde ɓuuɓel yaltini vidéo no je te jure mi hersu non mais aɗa andi ko weeli hen au fait guila début korka ha joni o rewi ɓuuɓuyel tan ñamowo ñalawma korka ndenta jahannama e o ko cumateɗo ndikkiti yo kanko ko haalata ko o horani on dañi sagoji mon tan min kam mbeɗa andi a dañi sagom non c'est du jamais non on dañi sagoji mon non mais min bettanimi de wona mi tawi moye wañi hemo ñaama ah bon ɗum ko mane wallahi ɗe to balɗe mi tawi mo ɗon omo fawi guertogal mo omo ngappa normal o yima non mi yiiɗa o yiyami o hersan no kawma ndege kaw koni woori ɗum mi seesa gartu min jooɗi mi suudam garmi tawmi kadi on leeli mbimi kawaɗon hoori aha mbeɗa mi hoori he mimi kaw korka ka muusi anda hu muusi ko ni anda hu muusi ko baɗam hande mbeɗa lori taw ko ngappuɗo guerto tan aw leeli awo leeli ɗum e holko jari to hen ɗum ɗon foof min ɗum haawi kam holko jari hen au fait aɗa force aɗa wiya yimɓe ɓe ka korɗo taw a hoorani et puis aɗa hawɗa hoorema ñamde jalta kadi aɗa sodoya tous les jours 1000 francs kasitari et puis a ñamata kadi ha hiire mais ɗum kay korani ɓuuri ala ko funtude hoorema aɗani saaha neɗɗo aɗa waɗa hunde cikka ko Allah puntata aɗa hoorema puntata kono noon wona c'est pas la première fois de o wiya kaw ko ni o way Fuuta ko donkanaɗo o hoorata hoorde wona komin gandimo ko faade hande o jibinami ko faade hande meeɗa yiide kaw woori ñen fof ko nangaɗo omona ngappa tappa lappa en omoni soodo biskita wona o hay mewomo waɗa ɗum e satalloma yara hay mewo nangama waɗe satalloma yara ko mawɗo o herti wiide komi hoorani waɗi min korka makko nde waɗi ɗo wikke baɗam komi korɗo mbimi noon kay wallay hay Fuuta mbimi ko noon o way o hoorata nde garɗa fof omo jogui satalla tan mbiyata omo salligi omo moggini omo yara kafar walla o ƴetta biskit o waɗa e poos makko o faya maayo sa fof tan itta tan looye ha machallah ɗum waɗi ɗum bettanimi ala ɗum kay koye leñol mon woni eyi hoɗo min komi korowo de mbiya leñol mon woni
mo jangguinma kor ande gardande ha horata no mbeɗa horano komi gonɗunoɗo e estama goppen ha yesso an lewru korka a meeɗi wo horde lewru korka ha timmi tawa taƴani an holto debbo horata lewru korka ha gasa a meeɗi yiɗi ɗum woni probléme sellani kala nde wa sellani a wonta artude sa yalti tan a yaltiri non lewrata ha yawa mboro mami yom mi rewa sona taw ko ɗum ɗo tension mo sa hanna beesa noon wiyeyomi ko ɗum ɗon ko tension kamma hande wona wi ko hanki ol ko tension ko esoma noon kaw